Ceerte ɗe. Ceerte hakkunde jaŋde Almasiihu e jaŋde Muhammad. Ellee ceertal hakkunde funaange e hiirnaange ni. Janngidaade ɗumen ina laaɓtina wonde en jogaaki lasli gooto. Kuddi. Nelaaɗo wiino e rafi nde o rafa, nde o rutti to joomum. Alyahuudi, Yahuuda e chrétien, eɓe ɓamira genaale annabaaɓe no juulirde. Kadi e Sahih Bukhari, kanko nani no Nelaaɗo, so omo ƴeesa hoore mum e tukkitaale mum e tukkande, wattindinde e fajar, omo wiya, "Alahut kaari e kaari e kaari." Ɗum ko caggal nde o wiyata, "Ala mo heɗo mantoowo mo, joomi amen woodanii ma njettoor." Kono Seydi Almasi o wiyi e nder Linjiila mum, "Njiɗitee añɓe mon, mbaɗantee huttiiɓe mon moƴƴere, duwantoɗee huɗooɓe on." Ete o wiiri e demngal Pulos nelaaɗo mum, "Duwantoɗee leftooɓe on, duwantoɗee, wota kuddetee." Wadde Muhammad omo huɗatno yimɓe, te omo huɗatno mo gonginaani e makko. Ka Almasihu o yamiri jokkooɓe ɗum ɓe, yo ɓe barkin kala neɗɗo, hay añɓe mumen.